annani mami kon gandumi oro ahmar faade cillandi cillando ko cillandi boli ko gido ko musiddo ko seeda kadi ko neddo mo dendumi saha no feewi mo baddumi saha adandi neddo ko tuuba ko wi ko tan neddo wadde témoignage en der aduna mudum ko mo andi ndeke non sa nani mami min samba sire gurel ko le hamari paade cillandi mbere sikki afrique fof ene ƴeewa film o wonande bi o mbimi kala to pullo wawi wonde fulfulde kala to wawi tolnade maɓe ƴeewa nde ɗo jonde somi namnama hol hamari paade cillandi mami haalani hol hamari paade cillandi hamari paade cillandi min naddi dingiral 1969 ko holton ɗo e Dakar wonno minen mbaddi carriére amen gila nde wango wiyete ko wango nde caggal nde leele ɓenni wango joli ko min hamari paade cillandi on sat hamari paade cillandi wondi koye e sukore min gondumi koye Moussa Sala e Samba Dié Sall kono minen kay gila nden faade ñalawma hande o komin ndendi saha ko ha to jooɗiɗen ɗo 69 wonno ha jamanu hande mo jooɗiɗen 2005 mo jooɗiɗen o komin sehilaɓe hamari paade cillandi ko ceɗɗo hamari paade cillandi ko ceɗɗo ma won temedere neɗɗo joni ko wayno bambaɗo walla mbiya mabo suutu paate walla gawɗo ɓuya hol sababu ko hamari paade cillandi no hoɗa hammati luɓaki ko waɗata ko hammadi tawru hoddu ko bamum bamum tawru ko bamum tawru ko tanum toɓe mbiyata joni mbal sina mina e Samba madame e Demba madame Samba mba laami mbaɗe guidal Demba laami jalluɓe humaynaɓe ko ɗum woni hamari paade cillandi hammadi ene jamanu hankki jogotono ko keroje wiyete ko kolli taniraɓe mabɓe ko wañannoɓe soɓe jiiɗi wañje aɓe jagga on saadu koye tan koobi lelli en tewdi en soɓe jeehi soɓe ƴetti kollon kon ɓe keeɓi e sara baaɗe aɓa koɗo kolliɗe ene jogui jiwle ɓe jiɓata ene jogui kullon ladde ummoto kon nder ladde so gaariɓe mbarat ɓe goori hono noon donc mbiyen jamanu waɗi waylo waylo kanko hamari paade ko suka e nder on jamanu watti ƴettitodu makko wongo nde joli nde o naati hen ndo naati hen nde o wawi kolli ɗi foof o waɗi la modernisation ko tubako wiyata ko ndo wawi nde en hoddu makko ndu ne selli hamari paade cillandi ko hoɗata ko wona kone ferli ɗum tan ene yetti tan ƴetti hoddu ekkima hoddu wawi ala hammadi ko tawɗo hoddu kadi ko hammadi hoɗata ko mi hokkuma gueɗal ene selli hammadi ene selli ko waɗata ko ene selli ko waɗata kone kadi ko gonga kadi hammadi min ko hammadi waɗata kone hawrinimi e kala mo wona haside e nder gueɗal muɗum tawi ka ñeño ka walla ka bambaɗo walla ka mabo suudu paade ka koɗo ene hani welde ma par ce que hammadi ɓeydi ko pulago ustani pulago hammadi darta ko amadou sampol en Demba jamdi en e waɓe noon e watuɓe noon o haalata ko jamereɓe fulfulde donc so nenɗo ne yiiya ɗum ɗon so wona haside omo hani weltade ɗum surtout mbalnaɓe kala ɗo gorko pullo mbalnaje woni ene foti weltade nde ɗo jonde e kala ɗo pullo woni ene foti weltade nde ɗo wiyaka tan ni mbal tan kala ɗo fulfulde woni tugude leydi Niger ha yetti leydi Adama Wa woni garwa e marwa leydi Cameroun ha gartene nder leydi Niger caggal fergo en nebi Isa duuɓi temedde jeetati e capanɗe joyyi laamu jawogo ha yetti e nder duuɓi ujunere temedde joyyi e sappo e ɗiɗi mbiyen 1512 ɗo woni laamu sadigueɓe ha yetti 1776 mbiyen ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e duuɓi jeegom ɗe alama meɓe Fouta mbaɗa so ndeɗɗo bi o mbimi kay so juumani ene hani ko hammadi paade cillandi waɗata ko welamo wonno ko hammadi waɗata ko ko fulfulde o waɗata hammadi ne hoɗa ko heewi heñere hoddu ko jaaru ko woni jaaru ɓireɗam hoddu ko fantan ko woni fantan fantan ko ɓoggol fulɓe kowoni ɓoggol fulɓe ɓoggol fulɓe mi wima ko fantan mi meeɗi namnade babam mbimomi o haalnan ko woni fantan o wi fantan ko ɓoggol fulɓe yomi babam e jaɓani o wi mbimomi holto fantan oɗa o wi fantan oɗete koye ndungu satune majjel majje e funnague hirnague guerroor ko jaabi wadere mimi leydi capetel jiggore yaɓete so timmi balɗo joyyi jeegom gaato fettat fera aɗa andi so ndunngu weli ne jofata ko tisubar to goleje ɗe kunata ɗo yummiraɓe ɓe ne jeeyabo ɗonnata pullo wiya Samba yilam Demba yilam Paate yilam Yero yilam to goleje ɗe kunata ɗo yummiraɓe ɓe ne jeeyabo mbiyomi o wi ko ɗon fantan hoɗa kanko babamo haalnami ɗum
ko don woni to fantan wada de wori hono non so timmi lewru hokkere de wadi ha lewru ndu timmi hokkere meden wadi to hokkere de wadi do ha debbo pullo joodo o wonay gorko pullo ne woyto hokkere juuti debbo pullo wi'a gorko pullo an ko dillin ma wi'a hokkere juuti jehen cangel ay ndedo tudu woni fantan jidinon ko kalnami ko woni fantan tigiri ko hen gonmi haalande ma dum so gorko pullo wi non debbo pullo miccio nagge huuna nay di kunata won ko Allah addi e nder aduna he hol dum ko paabaaji jeewto gelodi ile ladi jaaje saadi ga sangare bodi yal makama so paabi di ngoki hokkere hokkiti golal dungu battani ngal ko don fantan hoda donc hamadi hodata ko fantan hamadi hodata ko jaru hamadi hodata ko seygalare hamadi hodata ko ndodo ko hamadi hodata ko fo dum woni heñere hoddu so dido kolli jalti andu hoddu natti e der fulfulde won kolli ko de redende wona kolli wona titonde pulagu sedin jidi ko na beede titonde pulagu en dutto jaru dutto de ne fantan wona mi yetti bogol taminiri bogol gol katane wala miniri bogol gol tulde ala bokki kodeteedi di ene jogi yumma ene jogi baba so neddo woppi dum natti hotte hamadi hodata ko heñere hoddu parce que mi meedi no wiide be namni me radio senegal be bi kam holmo ñeeme hoddu bi mi ñeeme hoddu ko neddo goto samba demba jaji ko tagi ñeeda samba demba jaji samba so hodi ne weli so haali ne weli hanki tan kanko no kadi samba hodani bogol kongol so wiyama holmo ñeemi e der wambaabe weli mi tan ko aali dem fari wonno aali so hodi askinde pullum bambaado so wawa askinde wala maabo suudu paade wawa askinde o wawa askinde timo makko o yoni leñol hammadi non hammadi en ko bibbe yewtobe jogi ko kolli mumen ko kodado ko kolli hanki wona kollo nande yo yimbe batto hen hakkillaji mumen allahumma salli ala sayyidina muhammadu sallim tagal en jetti allah en laado mudum min calmini on min juurima on rewbe worbe sukaabe mawbe sago Allah sagoji meden don gacca hakki joodi do ko musidde modon sey laabe modon be nan ton walla be gandon yew tan don demgal pulaare pulaagu yewtere yande jamanu e wajuji aduna joodi do nangi kolidi ko sey laa modon sebbe bal ciddo modon boccamadi paade cillani kete boy mbayla en nangi hoddo tok surndu de mbi pistole en heedi bangi nyaamo o won Umar paade cillani bod on heedi bangi nyaam en nangi hoddo mawndu woni bass ne dim bangena no woni abou fati cillani min kuccudire e bandiraabe sehilabe funnange hirnange rawoy worgo jogdi nay fu wonbe leydele wodebe wonbe leydebe balebe kala no nowo ko halete ko tawa kadi en welma ko enen jododido enen gondido kadi min jewat tan koko wil on kala ko fewani en nangono min gandon ko yewtere way non yewtere meɗen cassette meɗen l'année 2000 ah o waɗano ko France Amadou dañ waali faade Boubou Diadji Molo woni Amadou Sampolil gorko mbal sina mina Sambay mu nabbay Boula en batti cassette meɗen e Sénégal Afrique leydi meɗen ɗum waɗi jorɗade mi miñam men ɓe 2005 min den don oɗo banda mbawani yebde heɗade woni sababu o noon ko gurdam meɗen hakkude dewle e jamanu mo neɗɗo hawri holno neɗɗo jaɓirta dewgal muña muyra saabi Allah
waasa wiide aan kaaɓi baabam tan holko hokki ko waɗi ala alay sago maana muña a ittama galle bama a serdama yumma e bama e bande en worɓe ana wama mana galle gorko jogoɗa tun muñal jaɓa deftoɗa beele aɗa jibina ko barkini ko ɓen rewɓe jaɓɓede jibinta lamɓe ɓen jaɓɓede jibinta waliyaɓe ɓe nde jibinta darjuɓe so ɓiɗɗo jibinama hen kadi o wona muñƴo o wona jontaɗo halpulare en mbiyata yontede ko noon holko timminta yontede bandiraɓe ko woni yontede so neɗɗo yontama o wonan muñƴo wasa wonde ha sidi jontaɗo waɗan muñƴo wonta ha sidi ɗum noon koye on jamanu ko nden yewtere min jogori rendinande on paamon keɗɗon paamon ko nafata hen ko yewtude foof yewtere yiya nde ne saɗini heɗade yewtere nde faama yewtere nde ɓurtidde bandiraɓe sehilaɓe jamaragal hatta mayde mayde hatta mayde korsa hatta mayde yiɗede hatta mayde gandal hatta mayde hulde allah e diine allah hatta mayde oto kodda adama sehliman sire samba demba ali moutar holto woni o jangga wi a ceerona tafsir a tafsir oumar o juuri gabri neɗaɗo weelaha juumar ƴetti fiyande hirnaa o yiɓe jibulay no te diine allah si neɗɗo ne mala ene weeli hoore so aɗake e diine allah sakketo e diine allah kal gueɗe yo allah yomo moƴƴere waɗa barke famille makko foof yidde allah e tampande diine allah seydi alhaji mouhammad saydou siraji jiɗ diine ba o felli jeyade ƴamru fani o sinci galleji capanɗe joyyi pawɗi galle hen foof waɗa mana ceerno julnu ɓeɗo kumanaɓe dewle daguiɗe holto woni yo allah yommo moƴƴere jambareɓe meɗen holto ama dañ wali paade boubou diaƴe moɗo daɓɓiri ndiwor nayyi ama sampolil gorko mbal sinamina sambo e mon nabbay boulaye ɓa jaru jinaɗo jambala walla ko wawi umarel sawa donde guel sohel we sohgui weɗa guelal joomen e jallal fewji bande malani jaabi fewjana bande malani jaabi holto woni bona gamaji e leraɓe hande o leeli koto wiyete bandiagara hoore nde nano waɗa liili tubakoɓe waɗemɓe wiyeteɗo chil on taƴi dande nde ƴetti hoore nde nawi ɗumen noon france wiyete liili ba eɗen joni koye lamɗo goto resi rewɓe jeegom en kawrani hen kono on jamanu waɗino ɓoyani ko natti wade tara o resi rewɓe jeegom o ƴeewi tara tara o waɗi jeeɗiɗo bandiraɓe allah o lamɗo hokkimo manan ɗo mbiɗo saɗiɗi ɓiɓɓe hewɓe rewɓe hewɓe ne dokka so allah hokkima o jibini ɓiɓɓe hewɓe kamɓe jeegom foof ɓe jibini goto foof dañi ɓiɗɗo gorko wiya hammadi jof nayi nene muɗum wi jeew o wiya hammadi jof nayi yaawe mum wi taro o wiya hammadi taro e aɗuɗo yaya sidi moussa falil tabsir tamani hamme yata jaade jajaɓe jaɓalla ɗum ko lobani somi joɗima ɓe mbi sa hawtima dasol ƴew ko foɗigol ko lobani
abara kum Mamoudou Dianga diko mbare fatam baya koye koye tara yaya ba e sede tababe ni woni bandirabe sehilabe kanko Hammat Tara mo weli inde mo darji wonno non Tara o yummo o mo jabi mo diggani gorko wadi gorko buri mo o mo refti gorko be dañi to suka yida teddo welata bandudo yodata do dubi no gas debi kebi dubi no gas baba o leli rafi biite do paralisi joni hande odo kewdo odo jamaru yo Allah dandone bone makko yo Allah suru en e bone mana paralisi hande odo sa'a e nange meden hande ko heewi baba o nyewi on nyaw o wofdi ni baba o serenbe be ngari windobe be ngari donki wadobe ledde ne jubbe be donki waabe ne yarador Mamadou Fary Diary en Allah addi mana andu mawbe gardo fo wada hen mana fodde mudum ha cierno goto yotti wadi gisane mudum o wijjaada Allah nyawma o wo safar tambo ko lekki goti woni koy der mayo kunde mayo ko hen lekki woni e der ndiyam he ayra ala jogi sagataabe ma anelat sagataabe be kabba pucci di mi yila no ma lekki maade ki so mi jiti mayo ngo mabbe ji lekki so be jiti lekki be ngadda so ki wada may matana sellada wonta sagata cappello adarot be ma jaram Allahu lamdu subhanahu wa ta'ala o kanko lamdo o fi tabalde wuro ngorin o wonde sagata be jidi o wi joni non cierno o wi lekkam woni koy dande mayo ndadu de yewne kam lekki holto heedi bayro kande kendes nan jimme yaajo ba yidde woni gonga yidde sabi Allah ni woni non o wi pamon kabbon dima di ha tira dar yon lekki kibe mim jabi amma taro hoti mana galle mun dona be jotti non hankade be kebli sukabe no be worbe fopay galle amma taren ko gorko beldo bandu andi so neddo yontama dido be gona haside be mi halni on jaggat inde mudum sukabe rew kala kewi kambe kudum be kewdata ni woni non Hammat Tara yotti halane yummo o yummo noddi mo wi Muhammadam yummo fi bibol pibli tati o yi gollo bibol mbada e posma sa yaade bibbe bama en be a on gare laabi cili biyaabe yobe naro yetta bibol ngol mumba gite beddoda to ngol buri faade laabi he fof do nyaamul so nanol biyaabe bibbe bama e yon paton ngol ko woni insha Allah so njehima Allah hokkon woni son badi no biiru mini dima di kabama ha tidi suka bene dari galle yum Muhammad Tara tamal suru yum Muhammad be jabbe baylo sakke noddi be jodi may ngalab mama lab worbe be jilti tartali dima di baynima bi jewa o Muhammad o ardim ah dimari nangi ladde be ngari ha e laabi cele he bandirabe Hammat Tara Muhammad mawnam be pade kam sia dari kanko Hammat Tara yawti ha yeso mabbe to o dari cele laabi cele do o
ko mum gito weddi bolgol gol fay bangé non o wi be jawa ahmadi mawna moy mana o wi ay to bolgol fay do o wi dewen ma en dangudi non nena wi mi ha wi jawa ahmadi mawna o wi an ka bi tara Allah wadi ala yada yamen kadi ada jogo fere amen dum wawa wonde hamadi kadi biya ko yumma fawjanma dum wawa wonde dum non refere nena mari won goddon lawol minen min dewa goddon lawol be peccundiri hamadi heddi may hala neno e mudum o yolbini tartalol gorko mawdo nangi lel dadde jeegom be kanyum enen dewi lawol nyamon gol pokiti jehi dima dima na nangi bari jam maadi naata ladde Allah jereede amma tar yehi nyalle gejor gandi mawu ele subaga salifana o jula amma di nyalle gejor gandi mawu ha ala sara o jula o foftani kambe kadi o foftani e bandiraabe futuro gondaari yonda hamadi tampi puccungu tampi enje yi hankadin ha futuro go ari yonde darni ndima ngo gorko mawdo dari o telli o habbi de puccungo o telli ni hirke makko e jappeje makko o sangani gorko mawdo ra gafake donc amma taro joodi puccungo jakki gafake ha dartima o senti gafake makko o itti ngada makko o habbe koygal puccu o habbe jungo makko o mo tan o lili noddi worbe mba sina mina samba modina bay bula gere jomene jalalo wana samba yabe be wana hantinkobe wana jilinabe wana matiyabe wana gidali ali tombe sabu sire amar yor jibi tanira amma seydi jalo ñogel faamuro tombe jugo goril den yard gena mare ndi yamba seydi ba lu bure pari donc bure miro noddi jawbe be gorko pullo gorko jawen jalla di katiji bagiji dewe nilade badjan made battaake balde ne nyamande o muri budi ma malleri amma sako wana non lowre wana bundu wana nyaan wana nyeri wana ngenar wana toro wana law wana bosa wana muritani wana mali wana gine wana kolda wana gine bishaw demde defo min calmini be nan bandiraabe min beltiniri be jonde dedo woni fanga ko numu numu ko waylube marpat noddi kadi hipobe aynabe di chama barama manka kun marture tinji a barade en di salif jay gorko nyenyo bayru ko numu do ko waylube noddi salif jay to madina torobbe e amadou waddu madina torobbe bandiraabe sehelaabe kanko hamad tara on batam po danima uccungu hiji ni woni hamadi immi jodi kala gandudo puccu wawol gowdo wondude puccu ene fami kala de puccu hiji won ko yi puccu tanta mere der jamma kanko hamadu immo jodi uccungu yi mo hamadu mo nam o wi jabra alla non deja
sa yi mana mumun to yon batti en kalda bibbe adama jomirado no wela fu muir tabu mana bi adama kala no wela o gollirta e tagoji alla de wana puccu wana nagge wana ngeloba wana mbarodi wana nyiwa kala ko bi adama wela wada hen alla en tan dum bi adama o wi pama joni bi da halan ma ngado ta ko lekki bamma hamadi mi halan ma no lekki bamma he korto oyi min joni min puccuma ngude ko min lelnata mi lerdo barami kirsa gacciami badami gane didi dutal gotal nana jure lekki bamma gonke hakkune mayoki dudal dutal haranta ke watandere gite de ko suldane kala ko mayi dutal andatinat tinade gite mudum he dawari puccungo a fecci mana kam awadi gane didi tangal ma immoy lekke tangal imme may lekke ngal ran ngal jetta hen ande beltay koyde magal gal jurta ko sona idi kibama songal juri may lekki bama he ngosa chatade mbada e posma ha hewa padangal hangal fayrutade songal fayrutade ngal adde ande heddinde de nanga e koyde magal jalta bobal o hamadam sawada ni habata lekki bama hamadi yili hore en yidi puccu o hamadi hamari mona o yi puccu bama ko buran ma puccu de ne hepto babirade hepto tago hamadi ba haliko puccu ngul lili hamadi ci puccu feccungo o wadi gane didi Allah wadi dutal gongal e mayo gal juri e lekki bamum dutal gal mana li roddi witon gal ari gal yottingal jikki hen ande wotere angal mawni Hamadi welte koyde dutal he dutal gal fokkiti ari juri e lekki baba he hakkunde mayo teri Hamadi nangima e lekki he dutal gal ne juri o si charde wone posma ko ha heewi kanko hamattara dutal gal haari gal salima ruktade bandirabe sehilabe aduma hamadi tambi ko tampuno do baddu kadi tampi ligge o joni ma koyde de ngodi juure de ngodi o haabi o est ce que allah jomirade ko mbara bi samawati ni min hamadi de mi gaydi ni woni no nankadi de sano tamperde nangi bo bocciti o faye der mayo he ndaki likki ki dari koy galle jinne jinne o ko jinne debbo Hamadi yene galle he jinne o fodi Hamadi nani do men mer galle he o wi mo an Hamadi taro mo nam o wi garanda ko lekki bamade o wi lekki kido dari koy lekki koy gallam he kido no mo lekki bamma su kinawa makki wada may bamma bamma sallat eh kono Hamadi min debi di yinma yinma dum gal fanga noddi Amadou Wadou sabu inna baba wi do ko numu bandiraabe sehilabe en jetti yimbe meden saktanobe en ittinobe en o dido kumpaji wabe nan jaay demba Hammadin o yimbe daribe wallude leñol gol en jetti be no feewi wabe no Samba Saden Kamara en kala bado wandani tugude radio Senegal wabe no Mamadou Alassane Li en daribe emission andi yankobe mo tawa kadi yewtere nde kanko Mamadou Alassane Li ko cembindo manandiro yewtere makko tuggude manandiro 1h ha 5h halde yewtere yimbe tannibe be wonno tannibe ne jogi nafoore adun he be mahi tere suuji e coodi galleji be teddini sheren be mabbe be teddini nyeñ be mabbe be balli miskineebe mabbe non Mamadou Alassane eden jattamo enen be fof debbo jinne o wi Mohammed o wi manama o wi en kumante sen kumanama mi walluma nawta lekki bama Hammad wi mbi jogi haabre non sabu babam sellani saabi kam enen kumane pure nimi de ko yaade mi nawa lekki babam ki babam wa shalla debbo jinne o wi wallahi mami walle nawa lekki bama ko non mi wadan majal dajal lewru sen kumanama nawa lekki bama so lor ndu timmi sa arani mi arab Hammad wi mi jabbi e kumanama o fodi beede danejo tandi mangu o yaltino be dame maayo he o yaltini Hammad o wi puccu nani ta dingi ma hebata tinde de kuli makam jabboji gulle gawoji kenale na woji wurbe astroji maayi o hokki Hammadi mana siwoyner andi siwoyner boyi o mo jogi labi
ketti labi ki o hokki Hammad Tara wana ka o jogi o Hammad o wi manam o wi aduna de jani mo woni shiwoynere hakkune meden mofta ki do labi ha nyaloma Allah hollundiren Hammad wi mo bismillah bandirabe sheila Hammad yalti bowal yabbe bayno sakki noddi o jodi mayem gala mama labbo warti taltaldi gorko mawdo nangi leedi mo jogi lekki ba makko kanko Hammad Tara o nangi lawol kanko Hammad Tara o riwi gorko mawdo desano ari manato sirno bibbe bammo kan bandirabe sheila famen de yalla dande na hasi dagal bi adama wawa moddi do wonani ber labdo bernde bul islamu hali ko de ko ninna moddo wayata kala ko cidan da hore ma jidna dum banda chayi jonta do Allah ne hokki dum en ma heewi tawa ala nyaago Allah yalla hokki soko kalis soko galleji soko nay ibi e bali nyaago Allah ko fodo anan kata hokkani mo ba Allah tigido kim ngati ngani guma ngu bonnan tamba hen hay hunde wana dañi problème aduna e lakara fo dum woni non haaside moddani ko gagnon Allah wawa honade wawa yawtoyde yeso jengol ñomre su hubbine juutata ya Allah dande ne haasidagal ya Allah dande ne mawni kinare bingu baba gu non no feewirta no moddirta kala ko bi baama dañi wakkan dañji dum ko noto andi sabu bandiraabe seylaabe neddo bi adama nayo beedo ko wondibe ma ta jaada fa yaade mabbe dum bi adama totta holbe nayo yaadi bi adama gondiguma e bibbe beedo bi adama wondata ko beedo nayo gondiguma e Allah gondiguma e sheydaane gondiguma e bernema gondiguma e hoddibe ma gondiguma e Allah Allah takraani himbe jinneji sona yo rewe takribi adama hokki dum en namana ruhu fitandu yalti leydi he ko yo rewma kanko Allah gongina Allah inna la Allah ina rewa Allah dum ngadudu dai Allah na dai aduna mojina dum tinno dai dum gondiguma e sheydaade ganda sheydaane gagnomaada ko bonnonowo ma ada dogambo kono onon koddi nyaago Allah woto fewnita de ma dogmo gondiguma e berdema kodi wima yawa fombada tara tonnanduma nata andirabe sa mayani koya gondiguma da hoddibe maada hoddibe maada awanat kutorgal hoddibe ma neddo wonat kutorgal bandumen e kumtanma haajuma tawa manata be kutakima jawi neddo fomba kemmi hutorto be kutoma tawa be kumtantama haajuma de be mbi non woto nanata haala mana bon woto toppito haala kuɗaɗo si neɗɗo woni galo o toppitima leñol makko o nafiki leñol makko wallahi nde seyɗani dogi hakkunde mabɓe ɓe kamɓe foof sa ari jokkere enna hakkunde mabɓe Allah newnan ma si neɗɗo woni galo nafowo leñol so leñol ngol waddi tan mana ndino so dogi moƴƴata hakkunde mabɓe o heɓat gati kam foof ɓe kersamo neɗɗo ne hersam nafowo ɗum Hammadi mana jaggi leydi ari ha faandi ma laabi celdi o yotti ma laabi celdi o ƴeewi kolci pucci bibbe bammo kenbe o yaani kootirdo yi ko jahirde o yo wawa hoode o nawtirani lekki bammo ko taw o anda bibbe bammo ken ne nguuri dum jaranaande bay hunde bandiraabe dedo de moƴƴere jogade anni e moƴƴo holi battane muɗum o yilti tattalolo jaggi sawawa mana bibbe bammo kenbe lawol ndewno ngol ndake ben jottima galle lamdo goto lamdo o non en jibini biddo goto wi'e Fatima to woni ko dow sangaso enen biyata etage ko mbay balko he homo ndara laabi ɗi naatɗi e wuuro bammakko kala ko naati wuuro bammakko nde yettoto taw o taƴi sari o kanko Fatimata lamɗo nangiɓe kamɓe ɓiɓɓe baba ɓe jeegom ɓe eɓe paandi wuuro ngo debbo wi nanggane kam ɓeeɗo ɓiɓɓe lamɓe ɓeeɗo mbiɗa andi ko suudu moƴƴuru gimmi yo koyɗe pooge haalaɓa ɓe dokke sartuji yaratoji ɓe gubbana babam
yetti wuro ngo wata laɓeɓe kawre ma dokkiɓe sartuji dokkiɓe rattoji mbi gubbone pucci ɗi on keeɓi sens on mbaraka joni noon ɓe batti wuɓɓoyde eɓe gubbana pucci ɗi eɓe doka pucci ɗi Hammadi nana ara ene abbiɓe amattara o fandi wuro ngo ɓiɓe bamakko hen to nangaɗo Fatimata soynidi ma gunara bandiraɓe sehi laaɓe oɗo jiyaɗo Allah garowo ɗo bismin bismimo to gallam ga ɓe jaɓɓi Hammadi ɓe gabbin ɗum ɗum sanga so Hammadi gabbina ha dow Fatimata wimbo an jiyaɗo Allah heeɓi ɓunde kala nannoɗo wuuro ngo mi fewjade muɗum feere nde fewnitaki an noon mbiɗa yinma guila joynimi ndimagu mawgu jiimi mana ñantugal ma ngal andi kaaɓi moƴƴi bisimilla maɗo teddugal ngal mawni o wi Hammadi Hammadi yumanam o wi mi meeɗani yidde gorko sona ñallomo hande mbiɗa yiiɗi an kumana ɗen sen kumanaka noon gotol maɗa newnaki an abilima kumana ɗen Hammadi Hammadi wimbo bisimilla mbiɗa jogui sohla noon komi dartonoɗo lekki babam joni mi dañi lekki kimiɗi nawtude babam sella ko ɗum woni hande gojam bisimilla o sangi ɓiɓɓe bamakko en ɓeɓe goto fo ƴettidimago muɗum goto fo ƴettidimago muɗum haɓɓi ha tiiɗi ɓe ndewe makko o yaltiniɓe wuuro ngoɓe ƴeewi ha e bowal wutere kanko mattara o noddi ɓi jeewo o wi Hammadi mawna o wimonama o wi min de Allah holli kam lekki baaba joni noon an woni mawɗo an woni ɓi jeewo da lekki ki jogo ƴeewede bandiraɓe neɗɗo moƴƴo holno wayata kamɓe ɓe jiitani lekki o itti lekki o totti ɓi jeewo o ɓi jeewo o jaggi lekki ki ɓi jeewo ƴetti lekki waɗe poos muɗum Hammadi rontanade ndimago muɗum ngol foof kamɓe ɓe goni e ñoode Hammadi o wi Hammadi miiji en joni ko dañde wune e meɗen bandiraɓe se jeeyi woynudena hakkunɗo sira ɓuulel hunten Hammadi mbiyen mana goto men yani ɗom ko solɓito e leydi sama Hammadi ne laaɓiɗen o yanayi o ƴogana en so ƴogi e woynude he ha en ɗomɗiti goppen nama toon jeehen woto janggo e jaam yewtere welludemba o wiya ko kanko yiiti lekki ki o tawi kadi ɗen daaha ɓe nandiri feere he Hammadi nanani haala ka ɓe jeeyi haɓe tolni woydu sura iwlel ndu tan goto e maɓɓe solɓite leydi sami ɓurɗo famɗuɗo Hammadi ne wonno caggal tan riwi ndiwago muɗum ari ha tolni janɗo e leydi o tan telliɓi ko wawi wadde ni ko wona Allah inira ɗum ɓe mbi Hammadi o ko janɗoɗom kam Hammadi telli wi lemi tan yi woydu ndu o yiyewen ko jolde ɓe ndendini mana taggaji mabɓe kala koɓe jogino ɓe mbaɗi hen kam ha Hammadi yetti ndiyam nam ɗoginiɓe ɓe jari haɓe gayni ɓe jeewoyma Hammadi ko mona aɗuna o wiyani an ka ɓi tara jaadene min jaada e maɗa yiite lekki baaba jaaden jiita lekki baaba oaña on wune tawa min aminde ha kaltoya ɗum janggo o wi Hammadi a heɓata ɗum o wi heddoto woydu ga amma yi minen min kota min nawta lekki baaba baaba sella ɓe mbi eɓe nangga puccu Hammadi ngo ko puccu seyɗani puccu ngu dogui naate ladde kamɓe ɓiɓɓe baaba ɓe ɓe bokkiti ɓe naate ladde Allah jeerede ɓe kooti ɓe nawti lekki baaba Hammadi ene nder woynu to puccu ngu arti timte woynu he time Hammadi Hammadi nder woynu bandiraɓe sehilaɓe ɓe kooti puccu ngu nan time Hammadi Hammadi nane nder woynu puccu ngu wawana Hammadi hawan Hammadi wawana hoore mum Hammadi ne heddi nder woynu ɓe bokkiti ɓe nawti lekki baaba nde ɓe jotti ɓe naati wuuro ngo dille dilli ɓe jaɓɓa sukaɓe rewɓe sukaɓe fo dogani galle yumma Hammadi tara ɓe jiyani Hammadi ɓe gone sunade wonno Hammadi ne weli ɓandu
neddo do neddo hanti naade bandiraabe aduno jamiji mo gondi ko ceri ko mojjina gondi ko jiida fo may bi certu boy fuf mun fuk jiida ne kadi ma bon ko boni ko mojji ko fof benna mojji ko fo yawtat ko boni ko yawtat non bandiraabe walutere mu nyam yan ala jala san bun ibrahim ad huddallay yan no kali dum tata lutti ma ilane 2004 ko jabe allah mojube allah yobbe mojere ton won foftorde mabbe bandirabe itin allah allah hokken jabe allah mojube wurbe maabe fof jamanu fof jontado e jontudo allah nokken jabe allah mojube haade be yejjidde binuno be non hal pulaare en jettinal do di torodo moddo no feewi yimbe jidaado yimbe maamu umar bullahi musidde meden umar ba odon gandi manandiro kanko wada teataruji di o weltima non o yewtande dum don welde mana bi halplare wonu jodi nadunna turkoy ha Holanda, Italy, Spain, Europe, America. Modern Pama Pandira Bisila, Yeo Tremene, Amatara, Hiti, my wound, the Baba Bengarti Galle. Yotti baba o mana imbe yetti lekki una ha feewi wala e dadorde baba ha telli koyde baba imbi dari wonti sagara cappello waawi darbe tabal fi amuru go fuurendi ndarto nobe lekki baamu men be garti be gaddi lekki baba o selli e may yawru lekki mana andino kido lekki way yawru de nyawdo ni kono demba dor mamar faari jaari gondo faari ni do way mujul lekki ni ko non lekki way dalla pronte ke sha ah lam do wi bandiraabe hol tama taaro woni o yi non bibbe makko be jeegom be dina ni hala neena mudum bi hokki dum pibol yamin gane labi cili do wedde pibol gol tangol ton tongol baaji fof yamin dew ton mamin dañude o wadi ni min non mi o febe fajanta min ko bi tara min ganda to naati don min bayri yidi hammadi hammadi yehi min dewi banga men allah do hokki min min jiti lekki ma min gaddi asilli allah andi hammadi woni ah baba bismillah o yi ko buri yawde ko yummu hamad tara yo yalti wuro go nawane wadare suudu ba mulito wona ton haado ma e fofof tina rondotobe ana ko tabta walla be ngi mem bandira seeda warla be jotti nawi mana yu man ha matare be bimo imo koy labbo wi ma yana e bamule baranda so suudu bi yehi anani nani fere ma na nate ladde yita ka ha joni be do gaddi lekki dum non an ko to bamul to gonata di haari Allah aduna wodi fo ma arti chimtol mbi mi shinedo wuri aduna heyo tinno wurdayimbe gurna modjam o tinno aduna so yaaka jango
tawata daartol makko daartama caggal makko ta bandi ken mettinta. E waktu fo kadi mbiɗo wiya yimɓeɓe yo neɗɗo tinno janggo so wonto heedanno leñol ngol walla e gurdam makko so yiyaka janggo tawa yolde makko ne ande. Sa wonno e galle aɗɗannima hattaka a tinnake e galle. Sa woni galle walla woni ganda wurde e leñol he a yiyaka janggo yolde ma hattaka a tinnaki. Yo neɗɗo tinnima tan kala to immi yolde muɗum hatte. Bandiraɓe sehilaɓe amatara yum nawama bammuli to lamɗo wiyo wone toon mo foftina ronotoɓe. Sehil makko ñeeño o ene nawanamo ñamde. Sehil amatara en nawana yummiraɗo o ñamde ene yewta yummo o. Kono noon yummo o yooma alhamdulillahi rabbil alamin. Allah jettoɗo gonni Allah e nelaɗo Allah. Kanko o sunaki no o bandi ko samma ko ɗam hulani. Bandiraɓe sehilaɓe ɗon jaafo ɗi woni kanko Hamat Tara omoye nder woyndu he jima gondi time makko ndima gondi time Hamat Tara e nder woyndu he Hammadine nder puccugu ne boowal omo dara mbil puccugu. Jomiraɗo joom bawɗo rabbi samawati Allah waɗi julanke goto tan wonde gaynako muɗum gaynako o yaade coggal ngal eɓe jaaha yolde nan jaru ɗo woni jaru so boni ko nene moƴƴi ko nene ala sara e nene lakara e nene kono wona hamdullahi. Sippoɓe aynaɓe noddi worɓe susɓe deedi natoɓe e ladde dara ene joɓa timminnaji ene muñi joote ene muñi tampere e heege ene darta fewnude galleji babiraɓe mumen ene darta wallude miskineɓe seeren ɓe. Toujours Hamadi Paaɗi Cillani wi neɗɗo ñametake yeretake so ma yettake hoddiɓe neɗɗo ko golle ɗe balle ɗe neɗɗo o so golle ɗe moƴƴi neɗɗo moƴƴi golle ɗe boni neɗɗo boni neɗɗo innirama engalde walla innirama leegal walla innirama école walla innirama tere walla innirama mananirno nokku yo andu neɗɗo e gurdam makko ko tinnino e saha makko wurinani hoore makko tan. Noddi gorto mbaɗi sina mina sambay mum nabbay bolla ire ira amar ira jibi. Noddi gorko pullo Abba Diallo dancaɗi ferɗo cadi hoore yal gaynako o yeehi ha fandima woynndu soyni puccu ene daari an sippoɓe ayna akkumpulalde o woni jawde nan ñallande ɓe naati leydi kono fulɓene keɗiɓe amadañ wawi baade Boubo Diadji mo wala Seydi Diadji mo woni malli gorko mbaɗi sina mina sambay mum nabbay pula borili sawat donde ɗin sulib ley soji welegele jeene jaabaɓa barke namdaki duuɓe doole barke namdaki doole kewɗe walla darde hewde ko Allah wela ko waɗa moƴƴere ɗuɗo Boubo arɗo galo mo Amina galo kunto guurori cargal ciwal ngaccal cakkal cakkitingal e ɓiɓɓeaɗo kanko so fiyanama ɗo wim sobo heddi nande daane jaru ɗumen piyata joni ɗoto nangue fuɗirte ko nangue muttirde kala ko yitere makko nde seedi kanko wawi holtoɓe waɗi ɓe mbayino ɓe mbayni ma en mbano ɓe mbayni ɗino nder nen gondi ko bandiraɓe sehla moɗon Mamadou Alassane Ly sehil moɗon Bandia Kadjigo de yimɓe radio Sénégal daraniɓe mana leñol ngol
san darani danni yankobe banjagaaji ko darani aada e ciosan Umar Bato nyaabina tule oole o yido nyaabina fo welti Malik Ali Bana Musa Daoud wonde ferlomba sina bina sambay mon nabay bula nyaani ngiri dam gay genare bossa toroy law muritani ay goto min go paadi bandirabe limta ma hewat gayna ko ari tawi manandi mangune dari darito banko gayna ko soyni putungo yabani putungo esan putungo soyni o bara o beedi battade woynudu hango timi woynudu he mele yada la osari belu mumni timay woynudu he amattar soyno belu neddo hal day neddo mele neddo ne walla neddo jiado loje man putungo beedi allah ko gayna ko soyni putungo tinde putti he putungo ni habba kabirde jodde imango ni yodi fiwi lamdo ko galo no daral fora wayni hande nay jodi e sagataabe fulbe jabbe gaynaaka limbi lamba limbal soroji pullo buri pullo allah naydi hay hunde wopetaake majji ngala jawi di ngala lambedi tudde fo jibi ko nyalla bala badani ciudawi badani parfait ni ngura e hunde wopetaake majji birande heccerande joni tonde woni birande do ta jola ma nyama nyamina e suka ma sa sorti ma gani ndokka golo muina nene mudu ndokka suka ma nyama birande o heddi ko penda to fetande de moji kuita gitta ke tungon nirka fane bam ay kaccude keda bangay ciuce njalta ene bam sirme nay ngurungu ene bade pade hade tubu koberde e adam en hanki yede nduppe bade ndondi on saako tubaaji leppe gudde leppi dum muttire lebi la saji de sheren be maana bade tef muni de haaji baleji di beydo bawlude yonna bindul worbe suusbe dedi yobbo be manandiro e baylo sakke nodda jodo e mama lab mara temter gorko ko sali fala ala sar en bindine nyaagu ni allah sada nyaago non allah yotaw ni do kadi ni jabri allah ni shushi rid ne non kadi bi shusta holto ben bindine hen nyaagu le min allah nay on foko nay ay gol wakata e majji e shadu gayna ko yurne mo waynudu tungu ene dari hen amattar soyni ma gayna ko bandira bi sey labi ahmed wi dum ko jiyad allah wallahi ko jiyad gana ko ijam dum ko bi adam woni der wallahi o sali wiide ko bandi ken beli bubu ton o wi ko tungu libi me der woni he ay neddo yonta mo yottino wana hewde be e bali million aji woni yontede ala yontete ko jikku moddo yontete ko munyal yontete ko wasde wonde haajide yontete ko wonde nafoo mi wima neɗɗo ñametake yartake soma yettake hoddiɓe so neɗɗo heewi nafeere o huule o herse so neɗɗo wimbiɗe jogui million aji ha heewi nayyi e be e baali galleji Dakar a bandiraɓe ceylaɓe sa nafkata ɓiɓɓe adam ɓe kutu yenani hen neɗɗo ne jogatawani huta yo allah dan ɓenutede neɗɗo noon so woni jonta tan ne wawi añede kono ko huten nde hamade pati cilandi sali par killa non ni ci bobe ayna be de hamadi dari gayna ko wi joni holno badan mi o jetti boggi makko di o habbiti boggi di o jogino di gayna ko yidam fodi joggi boggi o witti boggi di der boyu
gaynako o wetti boggi din der woydu hammadi nangge boggi he gaynako wa fodde o wi jada la joggi boggi di ngodirda putungu yetta gaynako joggi di boggi di dimankulima kam jappoji gulle gawoji genale nawoji wurbe gasruji maybe kadina kadi golli dum woni dimaji pucci di ngari ko pucci di jehi ko pucci yimo yidaadi kawra baba yidaadi kawra bandiraade bu yidaadi kawra subhana allah subhanahu wa ta'ala fudi kabbal kawama diwama dongal soraw sufa wuri gabba kafa buccu ngati bokki di fodi hamadi yalti bowal hamatar hebi bowal yumum ne bamule kabe robe denga ni jurmi yumma matara hamatara nay der woydo gambe bibbe baba be bi shikam hanga kadi hamadi mayi be jodi may jappeje laamu be fiabe tonga kan ko wili be bada ebe neema mabbe ebe hayat mabbe bi hamadi wonta artu en ko di ngurna mum mayi andi liñol meden gol ko den gol be bi andi yak suudu ken tan jomum walata ma labo joni bandirabe kedude hanko hamadi o yenge woyde he mo jogino pipgel kange o 50 mana pipgel kangel o hokki gayna ko batil ngel gayna ko ndari batil ngel woppi batil wadi ngel pos mudum dogi woppi gay nay mum o naate lande o mo dogo weltare ha e nyaloma lani 2005 o moy tapere makam min ganda holdo datuyto amerikam habbi dibago mudum ne haba tidi yebbe baylo sakki do jodi may mama labbo o yiti tattalor gorko mawdo nangi leydi o tungu bajana rana ila ala sarale so manata wurongo o feñan wurongo jeddi ngala hen rewbe suka be fo fankadin goddo fo mana hamataraari hamataraari be ndiran hamataraare be jabbu yudum nambe golde weltaare be cikano ko mayi lamdo o wadi watala mudum o wi hamatar o tanar wurambo yo taw yummako der bamuli to o wanda to ne yummako wurongo ko wuram min laami wurongo mi wi bibbam yo ndaaro e lekki kanko yaade suka bam o nani feere yummako hay goto anna to naati be do ngati lekki mi wada am mi shelli o nani ko feere yummako yo taw yummako bamuli o wanda yummako don haade maayi fofu wurongo ko wuram so mi maayi ne kadi ko be do lamto to e jappere he kanko yummako be diwi watala be pali hamadi hamattar hamadi minna mi bibba may wata na wuro ngode ya sa ngoy nene manena bamuli to taw ya tonne noy mada hamadi mana yedi taki yilti tatalo fati bamuli tay ko yummo mabbe yummo he yummo mabbe makko darnde yummo o boni ñeñ o gitum ngaddi gondi yummo gitum ngaddi gondi eske ilama allah ko hawni mi hamadam hamadi mo naam nen o ma taw nek ko wiete debbo so jabi ko biuma ma yalti bi ko ma taw dum wadani ko haala o hamada yaade bibbe bama en andarti lekki bama be gaddi lekki bama selli an hamada yaaka adanyani wune a herse der lejol mada yi hamadi o winere jabren allah tan e bamule he gonga ari fenade yaltat gonga ari fenan do kat wineno yam jodden jabren allah ko e bamule be jodi e bamule he ah on sonan pamno kasen men adan on nani mana di non daw adano lekki baba ko e galle jinne he debbo o hokkima ko lajal lewru bi lamɗo nawnoɗo ɓiɓɓe bamma kene dahi ɗum ɓe hokkima ko lajal lewru awa eyi lajal ngal timmi hakkude makko e debbo jinno debbo yuɓayri winoma so arani ara yalti bowal haɓɓidimago muɗum ƴeewi kono muɗum yaade arme muɗum ene yiilo yo hammad tara wonno o sifanama wuro ngo ari haw fani wuro ngo ɓe coyni collani moɗe bugueji juggi leydi faade asaman worɓe mawɓe nangui leydi dimaji so
faaɓe tokosoɓe jogolle ɓe ene kaɓɓi ha ha tiiɗe daɗi ha tiiɗe ne jooɗe ɗoni keƴƴi laamɗo o noddi wata laamu muɗum e o paɗo yimɓe ɗo ha ƴewon koɓe garanta ɗum tawat ko konu ɗiɗo nguram natirtaki ni yonnoom guram ngo wona ni ngo natirte ɓe jeehi paluyi konu ngo debbo ne daɗi ha tiiɗi ne waɗɗi ndimaku mum ne heedi yeeso arme muɗum ne keedi caggal tulaɓe ɓe mbi debbo an holto jahata o wi ko ngo ɗo wuro tindiɓe ƴewanmi ko gorkam gaddoynoɗo lekki baboye muɗum ko on deyi dartanmi eyyi lamɗo o wi ya haal tan ko laaɓi sona ɗumana ta wuro ngo o wi darannomi ko gaddoyno lekki bamum ɗum noon mbi bisimilla oɗo oɗo jinnaɗo de wonno sellani o lamno sukaɓe makko jiiti lekki ki o selli hande kanko wondi sukata toko oso o wi ko on ƴewan gaddoynoɗo kiliki woni ko on darani ɓe garti haaɓe naati galle kono ngu darima debbo o naati galle ko salmodire lamɗo lamɗo e holko mbiɗa o mbiɗa dara gaddoyno lekki baboye muɗum lamɗo mo joni jiiya o noddi ɗi ƴewo o wi oɗo debbo de wi ko darto ari ƴewde gaddoyno lekki bam noon ƴeewemo de o wi jinne o ko ɓeɗo gaddoyno lekki babam debbo jinne o ɓe ganda ko debbo jinne wonɗon o wi komi bannoɗo paralysé mbiɗo wofɗi ɗiɗo lekki addama mamamaji am mi shelli joni mi wi keng koɓe sukaɓe ɗo annaɓe mbiɗo donniɓe ah mbi jeewo o wi ko minen de gaddano lekki baɓeɓe o wi eyo o wi siwoynere noon ne wonno gaddano lekki bamum o mbiɗo hokkunongo laaɓi mbiɗo hoderi wona kam ɗumno o wi joni a yaltinan laaɓki wona ka kamɓe ɗomi jogui so tawama foti dakete ko anaddano lekki bama so fotani noon bama wona anaddano lekki bama laaɓi fo gaddaki fotta e wana he wuro ngo fo hawri laaɓe kerƴannoɗe kañƴe e kerƴannoɗe haako laaɓi fo gaddaki fotata e wana he debbo jinno debbo o wimbo kolle kam gaddoyno lekki bamum saabu on jogui laaɓi kiiso waɗama e wana he fota e bandiraɓe ɗum teddi hoy lamɗo o wimbo an mbiɗa haalanma gueɗel gotel addumaɗo ko ƴeewa ko addumaɗo ko tawi noon garɗa kadi ko toñje min min mbiɗa jogui kon mbiɗa jogui doole mi yanayi maɗa ɓeɗo sukaɓe duwanaɓe ɓe gaddoyno lekki kam mi hollima ɓe a jaɓani o wi wona salade gondi min ɓuurma doole an lamɗo kono noon nami gaddoyno lekki bamum wotolaɓe susɓe deedi ɓe mbi lamɗo an noddoy hamattara ara eyyi kankone so ala hen hay hunde bonnata lamɗo o ala hen wonani ko feere wimakko ndeɓe jalti bawal wuro ngal ayi guila ɓen garti hami selli ha ñalawma hande ko joni o arde on hammadi ala hen debbo o noon ne heewi doole ɓe paami ɗo hammadi ala araɗi ɓe keɓat doole ɓe keɓat kata ɓe poddi lamɗo mbi eɓe gaddoye hamattara nelaɓe jeehi gari tawi hammadi ne jooɗi to bamul toon wonde e nene mum ɓe mbi hammadi hammadi wiɓe nam ɓe mbi gara notoɗa galle bamma hammadi wi arata ɓayri yummum yaltinama galle mbiyama kañum woto nat galle ene ɗo hano allah hanni to bamul ɗon wonde ni noye muɗum ah ɓe kooti ɓe kalan lamɗo jinne o wi debbo o wi kono muɗum ngu tawi oɓe garani ene miji yande wuuro he mabo gonduɗo toon yummakko en noon ɗum ñamde en ittumi yewede o ɓe mbi yoɓe guuroy to mabo to ɓe kalani ñeeño o on fokkiti yeey toon o wi hammadi hammadi wonam o wi saɗa jogui gonga an kay artan sa jogaki gonga ka diwanoɗo tan kiptoya to gonduɗa ga haade balɗe ma gaji fo walla so welani ma gaji ga wuuro ngo wonde ɗo e nene ma an arnoto tan batu ɓayriɓe foof mbi ya ar ar saɗa jogui gonga hammadi ar hammadi haɓɓi gorko mawɗo yamɓe baylo sakki o noddi o jooɗe ngala o yilti taltalol o cungu dangui leydi omo wonde mana e mabo seel makko ñeen hammadi fandi batu ngu nde debbo o soynimo ene andi ko ɗo woni mana gaddino lekki bamu hammadi naati wana galle o tan o jaɓɓodiri e debbo o
o weddi labki debbo o jinne o weddi mana wanaka hawri tan foti nebbe gelle poppi debbo jinne o wi lamdo ko addo ne lekki pam gacce madi awa debbo jinne o wi lamdo ko addo ne lekki pam jon non bibbe babbe nan joodi be pammi do wulutako afu bi jewo o wi baba o mo nam o wi ko togo noko dadak min dogno gacca duna o bi tara o to danje dowlay do amen o to danje daraje do amen min jaadi o yiti lekki ma o tawi amin daha dum do deedo gede fof kawride do amen min garde makko ha o ari ha ilabi cile o yani koyde pucci amen o abiti o mo yido yomi o yiti min lamdo nangi min amen ndoka pucci mudum o itti min den juude bonde o subi min debbo o huma nama e mudum e baddi lajal o wi ko minen yidi yaadu pour sowde bibbe ba makko be min jaade makko ha min jalti wurugo o noddi ko wi hamadi mawnam o wi min debbi yiti lekki baba an woni ci bi jeewo am woni af da mofti lekki sa mofti lekki ci jehi manandirno lekki ki fewde wadde baba wuyti lekki o totti on dow totti mi lekki ki noddumi minen bibbe rimbe be jeegom mimi senje ya kul ladd hamadin labi redu kono jogori ko danji woni dow meden yo goto men solbi to leedi chama jeppo takoto hamane ko jurmo todo wunte namba haw nata e wuyde hen goppen namba tono maya ton o to danji woni dow men bayri ko bi tara min badi boy wuyde hen non minen min ganda no ardi kono pama kanko yid lekki ki o tawno min kadi ko juude amin nanga amin daha woni ardi yow be kali halaka baba ayin hidi halaka baba o fami nak ko be kali ko gongo muhammad yidno lekki teddinibe holli yaaji fitandu hollani mawri kinare so neddo yontama wanta ha shidi bandirabe kali ay ebe kala be jofnani debbo tokku nodo bo nangonodo bibbe bamma kenbe kanyum ne hebbe ton mana kono mudum be cioni cholani mudi bugay tuguleedi faade asman be paluyi pucci di be mbi ko jewata o wi daru yanmi ko nawno lekki bamum amin kumana dajal gal timmi so arani non won yimbe be nangonomi be wonawno ko yimbam o yaad mi yaada yimbam be kam be mbi lamdo beede de kadi gari jewata ko hamattar gaddono lekki bamum gacci badi baba kanyum mana tajam beram hebi dum nyow wonti to wonno hamadi wi ay so ma yani kanyum na tagallo be bi ala hamadi joni jotta japper he lamoda galle bama o lamoda bibi bama be gatta yuma wonta e galle e wul he hamadi jotta japper yum ita bama on artira hamadi wonti lamdo sakiti wonde lamdo bandira be sheila woni tarul gol wayi o sababu so neddo woni so resama ha naati suudu fenande yo tinno munya yo tinno anda ko kalfaado jaba kalifandi wonango bingu babaago eden kala na kadi mana yimbe yotta Allah hokki mana ngaluji adun be jawdele e mbawko so neddo Allah hokki dum ndam danyal mangal walla yimbe wene kappam bo yontede o jogoto dido jikkuji di hamataara jogidi a wonan mun mbasa wonde haside mbasa wonde mawni kidi ay gilay premier hende fu menapi bon golde on tini o labani be reddo ndew yiti lekki ki o yahani o bawno artude tan totta bama ko sella o be mo badi mun o wona non ala o bawno kadi ndew tayibi be bama ken be poga halabe ne gubbande o acca be ton on dum fo hamadi jabaani wadi moƴere Allah hokki mo moƴere watti ndi laamaade neddo so do heɓa moƴere ñamalat Allah moƴere bandiraaɓe sehilaaɓe ɗo woni darul hamattara ko darul adun e nguurdigo aduna
sen gimmi woron joni 3ème cassette men paaden koy Ahmed Sampo Lil ñalama makko de walata lumi ñal o fini o dawi o ƴewo e cendi matam on ñan o ñalli ko to wiete dam dancaadi dem ferlo koor yolde hiro o waloy matam o ƴewo cendi fitil dokka amal dañ baadi baadi bubu jaaji on saaf fitil fitil meden nokko lowo holko waddete no cendi yimbe hewbe na gandi kono yonto joni o anda wiete ko sol peter perje goɗɗe no wiye tagata gata e leɗɗe bamamɓe duppe ɗum ɗo rendine une waɗe condi fitel kanko Ahmed Sampo Lil omo yehimana matam ƴewoyteɗo kaɓir mi lumi ñalli o fayi manano ɗino ɗumgol saba abdoul o rewi nokku no wiye mana pattuki o rewi tarwo dindu fayi mana dancaji o ari wuro sogo fayi matam on saha noon lumiñal ɓiɗe heewi nayi no fewi lumiñalɓi nayi ɗi ene kewi no fewi gaari godiriren wiya daneru lumiñalɓi kala tan hunde diwan he to gonɗa fananaddade mayde kandi dare lumiñalɓi woni kanko Ahmed dañ wali paade Boubou Diadji moɗo wali matam o heɓlima condi e kure hawre mana nayyi ɗi mbiteɗo hamme camel ari yani mana ndiro e lumi yalɓinaɓe woni nayyi ko ɗon jiɗɗen ƴettode so Allah jaaɓi yimugol Ahmed Sampo Lil ƴewde mum condi matam e honede nayyi ɗumi yalɓi tawa mana ko hamme camel kadi mamin ja hamin kolla on mana lumi ñalɓe hoore mum min kolla on mana Madina Ahmed Sampo Lil cugu huminoɗo e kaaje mana fawru makko to waɗanno gawri ha e ñalawma hande gonɗe no ene woodi foof min jaaha ƴette film jiiron guite moɗon guure kaleteɗe ɗe nantonɗe toujours ɗe siidi gocel haalata ɗonno namin gimoɗo min jaaha toon wuuro foof ngomin gari jiyon ɗumen nam niɗaɗe baƴene mbaɗe mbattaki mbaddade e ñammade ɗo woni sayi gilaare hambooɗe jahammadi yelli paade jaral mangal jabbirgal mangal dasotako rowta ɓuɓɓe hulaɓe nangue jangaɓe sofɓe wara yolde ikkiriwal kaka tongal kaka janalgal kaka mon kakotako bonnowo ko baylo fewni hakkude salli fana e alasara o woni hambare jammadi yelli paade o wonno kunaari ɗo kolli ɗi piyanno pulla finine walla pulla finani caja sisoko on waagi sisoko waagi sisoko e caja sisoko ɗone welaɓe no fewi saygalar hambaɗe jammadi yelli paade
non Adam Bakari duma neex saygalara hambare jamari yeli pati mane ngaro e darol makko hakkunde makko kanko kila jamare jamari yeli pati e mabal adju guro malado hakkunde mana dirno hakkunde dimo hakkunde nyagunde makko e mabo fa Allah jabi en ara to min goni Senegal do e nokkuji hen fof so Allah haaji so min donkani mayoto on gela jambare jambare yeli paten wadduno e mabal adju guro malado Allah haaji ma en mbaddum yewtere kanko nyeño o ko nyeño mawdum feewi jogido martaba jidaado malaa dum no saad hamadi ibraa wayi hande nange mudum hande o do saa kanko gela jambode jone ko bi lamdo o wi kanko hay goto wa bonudi ne makko e ngurna makko kanko ma ban acci guro malaa do ne o fibi kanko ne mana fello bonnude inde mana gelaaji hambare jammade yelli baati be jogori habde o yewi wonta hokku neddo sabu neddo waawa bonnude inde mum e ngurdam kanko no felliti so gelaaji so nyaagi mum hokkani mo mawyinu dum joni non ko ton payoyden so Allah jabi fo ma ar mbatten en hakillaaji so ngurdam ne wadi Adam Balne, Adam Mukali, on est là. Jambatali arsu ko foli kite mayade buri nat Ahmed Modi Chibi no dindu yabe foda ay goddo ngoppani on asama yabe ona gidali ona shini nabe gibi sidi naye gidi maka Ahmedi moƴƴo no feewi gorko pullo joom nayi jaɓɗo gaynaako Allah hokki ɗum jawdi Amadi Sidi Naye alaji Amadjulo wii tedde ngere mambuji Alassane Bocar Ndaw pullo ɓule kaari kooro Issa Wade Saydou Racine Gayel gorko mbasiinamin Assama Modou Dabay pulla bonnaani surinaaɓe